Macca, simoore 20. Ngati laamu asamaan ngu wayi kono ɗum ɗo ni. Meeɗi waɗde sahaa, joom ngesa reseŋ yalti subaka law ngam dañde fitiram golle en ɓe dawni ngesa mum. Ɓe kawri e ñalawma denariyoŋ, o dawni ɓe. Saanga waktuuji 9 subaka, o yalti kadi, o tawi woɗɓe ina e diŋiral mbaɗaani hay batte. O wi'i ɗumen, "Njehee onon ne, ngolloyoɗon e ngesam reseŋ he. Ma mi yoɓ on ko haani yoɓeede ko." Ɓeen ne pokkiti. O yalti saanga waktuuji 12. O yalti kadi saanga waktuuji 3 kikiiɗe. O yii fitiram golle en, o waɗdi e mumen no o waɗdi e ɓee ni. Caggal ɗum, o yalti kadi hedde waktuuji 5 kikiiɗe. O tawi kadi fitiram golle en ina ɗoon. O wi'i ɗumen, "Holi ko waɗi oɗon ñalla ɗo tawa on mbaɗaani hay batte?" Ɓe njaabii mo, ɓe mbii, "Waɗi noon ko min ngalaa mo min ngollani." O wi'i ɓe, "Njehee onon ne, ngolloyoɗon e ngesam reseŋ he." Nden yehi haa kikiiɗe, joom ngesa o wi'i batulo mum o, "Noddu fitiram golle en ɓe, njoɓaa ɗumen. Ngadoroɗaa sakkitiiɓe ƴetteede ɓe, cakkitoroɗaa adiiɓe ƴetteede ɓe." Ƴettanooɓe saanga waktuuji 5 kikiiɗe ɓe ngari, tottaa gooto e mumen fof diinareyoŋ. Adinooɓe ƴetteede ɓe ne ngari, cikki ma njoɓe ko ɓuri ɗuum, kono gooto e maɓɓe fof tottaa ko diinareyoŋ hono no ɓee ni. Nde ɓe keɓi ndiin njoɓdi, ɓe ngoni e ŋormaade faade e joom ngesa o, aɓe mbiya, "Ɓee ɗo fitiram golle en ngolli tan ko waktu gooto. Ponndaa njoɓdi amen, tawa minen amin ngolli ñalawma no woorunoo e ngee naange hartunge." Joom ngesa o jaabii gooto e maɓɓe, wi'i, "Sehilam, mi fuuntaani ma. Mate wonaa ko aan jaɓnoo mi ƴettir ma diinareyoŋ? Ndeen noon, ƴettu njoɓdi ma njahaa. Ko miin welaa fonndude ma e oo cakkitiiɗo ƴetteede. Mate wonaa ko ko mbelaami mbaɗanmi e kaalisam, walla ko ko moƴƴumi ko addan ma hirde?" Ko hono noon wattindiiɓe ɓe njogori ardaade ardiiɓe ɓe mbattindoo. Tawi Yeesu ina ŋabbita faade Yerusalem, deeyi almuɓe 12 ɓe e laawol, wi'i ɗumen, "Keɗoɗee, eɗen ŋabbita Yerusalem. Ko ɗoon Ɓii Neɗɗo o jogori weddeede e juuɗe ardiiɓe yottinooɓe sadaka e sariyankooɓe. Ma ɓe paw e makko kuugal maayde. Ɓe mbaɗa mo e juuɗe ɓe ngonaa Yahuuda en ɓe. Ɓeen ne ma pijir mo, karwisoo mo, peŋa mo. Kono o wuurtat ñande ñalawma tataɓiijo o." Ndeen, yumma mum ɓiɓɓe Sebede ɓattini sukaaɓe mum Yeesu, diccii, ñaagii ɗum ballal. Yeesu wi'i mo, "Holi ko njiɗɗaa?" O jaabii mo, o wi'i, "Njiɗmi ko podaa ɓiɓɓam ɗiɗo ɓee takko maa saa laamiima. Heen gooto wona baŋŋe maa ñaamo, goɗɗo oo wona baŋŋe maa nano." Yeesu jaabii, wi'i, "On nganndaa ko ñaagotoɗon. Mbele oɗon mbaawi yarde mette ɗe njogormi yarde ɗe?" Ɓe njaabii mo, ɓe mbi'i, "Amin mbaawi kay." O wi'i ɓe, "Ma on njar ɗe kay. Kono noon, wonaa miin foti suɓaade sawnotooɓe mi. Ɗeen jonɗe, jeyi ɗumen ko ɓe Baabam fodani ɗumen ɓe." Ndeen 10 ɓe nanii ɗuum, cakani banndiraaɓe ɗiɗo ɓe. E oon sahaa, o noddi ɓe kamɓe fof, o wi'i ɓe, "Oɗon nganndi laamɓe ɓe laamorii dowlaaji mumen ko kufunaaji toowɗi, kadi ardiiɓe ɓe ina kolla ɗi baawɗe mumen. Wonaa noon ɗum foti waade e mon onon. Kono so gooto e mon yiɗi wonde mawɗo, foti ko wonde carwoowo mon. Kadi so gooto e mon yiɗi wonde gardiiɗo, foti ko wonde maccuɗo mon. Ko noon Ɓii Neɗɗo o ardi. O araani sarweede, o ari ko sarwude e rokkirde wonki makko ngam soottude heewɓe." Ndeen ɓe njalti Yeriko, diɗɗal mawngal rewi e makko. Wumɓe ɗiɗo ina njooɗinoo e sara laawol he, nani ina wiyee Yeesu nana yaha. Ngoni e wullude ina mbiya, "Ceerno, taanum Daawuda, yurmo min!" Diɗɗal ngal woni e furaade ɓe ina wiya yo ɓe ndeeƴƴu. Kono ɓe ɓeydi kadi wullude aɓe mbiya, "Ceerno, taanum Daawuda, yurmo min!" O darti, o noddi ɓe, o wi'i, "Holi ko njiɗɗon mi waɗana on?" Ɓe njaabii mo, ɓe mbi'i, Ceerno, min njiɗi ko gumtinaa min, gumtinaa min. Ɓernde makko heewi yurmeende. O memi gite maɓɓe. Ɗoon e ɗoon tan ɓe ngumti, ɓe ndewi e makko.